Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be lahira. Mo moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah mi wardani on be vidéo kesol imana vidéo ji men no continue jippago dow ko larani photo montage mana pixel lab en kolli application ji tati photo editor background eraser pixel lab en kolli kugal background eraser en kolli kugal photo editor to kadi yetta en ko en puɗɗino en kollino kugal pixel lab to kadi hande en jokkan montugo photo meɗen nder application je pixel lab to kadi bandiraɓe kugal meɗen en giɗangal daro en giɗi kugal meɗen en ɗon gara vidéo ji meɗen en ɗon gerba on ɗon dara on ɗon abona e bo no ɓiɗana en like nder vidéo ji meɗen no partage no sobira e moɗon kam minin bo min keɓa min ballitoro be majum min nafitoro be majum on nafitoro be majum inchallah to naɓe wonnugo wakkati en nastan en kollan en mumtirta photo banaji on guedda ha yeeso moɗon ɗo miɗon tamma on gi photo majum bo danugol woɗiri sosai to kadi mi hollanon on mumtirta photo banani majum inchallah amma ta mecci tawigo en maray haji vidéo ji meɗen maɗi ɗon juuta vidéo meɗen no ngol juutiri pat en maray haji ngol ɓuura minti 12 je photo editor mana photo montage ɗo to en ɗon monta photo meɗen ɗon gara vidéo to mi laari ngol yottake ngol ɓuran minti 12 mi ɗo ta'a vidéo majum on ndena deuxiéme vidéo to wari timmitina bayaniji en potino to en puɗɗi banni mani en kam en ngala haaje photo ji me vidéo ji meɗen juuta ɓura minti 12 ngam ɗum ɗum sarga laarowo goɗɗo feere taw moodi sungullaji ma wala wakkati jo joro o laara fo vidéo majum noy ko ngam bo en mbi marɗo haaji fiddata sawore ta woodi haaje kam dole a laara amma min giɗa min ɓilla on min takorana on min ɗuɗɗinana on vidéo ji majum minute majum ɓura minti 12 ɗo dow ton en kanata minti 12 to ɓesdi dow minti 12 ne kanum seconde ji non tan banni amma bandiraɓe abonné fa useni ton abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV on ɓiɗɗana vidéo meɗen ɗo like on partage no sobiraɓe moɗon heydi Facebook TikTok Instagram Telegram WhatsApp be ko nandi majum kamɓe ma heɓa ɓe nafitoro be vidéo ji majum inchallah ha less vidéo ɗo miɗo jeyna noon lien ji ɗiɗi lien groupe meɗen je Telegram be lien chaîne meɗen je maɓɓi heydi WhatsApp gal ton en tokkata addugo kujeji goɗɗi pat heydi chaîne meɗen je WhatsApp majum be heydi chaîne meɗen je Telegram inchallah to naɓe wonnugo wakkati en nasta nder vidéo majum en dara ne en kutinirta ne montirta photo majum inchallah ɓeɗo miɗo hen assalamu aleykum warahmatullah en potto hara garen vidéo majum. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira. mo moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah en ɗon jokka vidéo ji meɗen dow vidéo ji photo editor mana pixel lab ne montirta photo ji photo en garan fo en montan photo inaɓe wonnugo wakkati en nasta nder application meɗen ko application meɗen je pixel lab amma hidde ko en puɗɗa kugal meɗen to a keso habdu a abona ha chaîne meɗen je Fasaha TV ta aboni vidéo meɗen ɗo like ɓawo man a partage ana sobira e maɗa to en nasti nder pixel lab waddanan en bindi bana ni sai a wara iya haɗɗo ngam hokkugo bindi majum to a iyi hatton sai a wara nasta haɗɗo ha yiyata ha mi memanta ɗen to a nasti ha ton sai a wara iya ha kolo mana ha couleur ɗon to a nasti hatton sai a wara wata couleur ji a yiɗi ha ton machallah en gata couleur ji ɗo en gati sai en gara en nasta ha plus haɗɗo to en nasti ha plus haɗɗo sai garan iya sharp haɗɗo to en ko e sharp haɗɗo waddanan en bana ni sai garan ina haɗɗo ha yiyata mi i ɗo sai a wara hosa jeɗo ta hosi jeɗo ɗum mari haji a iya ok haɗɗo ta i sai a waylita ɗo majum ni ɓawa ta waylitiɗo majum a waɗa sera a wara iya haɗɗo ton ha caka ello sa yaha sera be hakkilo a wara nasta ha couleur a hosa couleur ji a yiɗi machallah en kosi couleur meɗen couleur je ɗo ɗo couleur majum waɗi sai en gara en mawninani ha jotta mawnitinen machallah sai en je'ina haɗɗo ma bo en gaylita ɗo majum machallah to en gayliti banani sai en gara en nastina ɗo man haɗɗo to en nastini ɗo man ni sai en koca en iya ok haɗɗo ha on giyata banni ɗo sai en gara en gaɗa copy copy meɗen wonan ha toy to en ini to foton en gayi sera ni en gara en giya haɗɗo ha copy nda ɗo copy on giyata ɗo to en yi do copy banani waddanama banni so on yaha sera on gara on change couleur ɗo man fahin en ko a couleur feere en ko a couleur je ɗo waɗi
sai en koca en jippina les be hakkilo bana ni bo an gi'ata mi waɗi ɗo banni an bo a hosata wara kadi anni a heftani a wo'inirta je maɗa sai a wara waɗa copy fahin ta waɗi copy a wara a sanja couleur ɗo man bo fahin nda couleur haɗo en wara en hosa en sanja couleur en hosa couleur je ɗo na to couleur je ɗo waɗi sai en wara en je'ina bana ni bana yetta ɗo to so ta timina ko banni on sai a wara a nasta ha ɗo fahin ha plisel ɗo hosa waɗa ya shop haɗo ta i shop wara iya haɗo fahin ta i haɗon sai a hosa je ɗo ɓawo ta hosi je ɗo wara iya gud haɗo ta i gudgo sai a hoca a waylita ngel ɗo ni ta wayliti ngel a hoca a maunina ɗo man ta a mauninani daidai no hani maunugo a mauna en gaylita ɗo man ngel ɗo majum ngel waylito ni ngel waylitake banni ɗo sai en koca en je'ina ngel ni bano imi je'iniri ngel ɗo sai ngara en canjana ɗo man couleur en kosa couleur je ɗo waɗi to en kosi couleur bana ni sai en wara en ɗaɓɓita photo meɗen je en waɗi no je en ittani ɗum no background je ɓawo photo man yo bandiraɓe sai wara iya ha plus je ɗo to a yi ha plus je ɗo sai a wara nasta ha from gallery to a nasti ha from gallery to sai a wara nasta ha ɗaɓɓita photo maɗa ha woni am ɗaɓɓita photo am ha woni min mi ɗaɓɓita photo am mi wadda ha ton to a waddi photo maɗa bana ni haɗo sai a wara ta'a photo majum a ɓusta seɗɗa sera sera no a taƴa to a yiɗi to a yiɗa bo accan daidai no a yiɗi amma min kam mi mari haje mi ɓusta ngam ta sarga yam ha montugo photo majum sai waram iya ok haɗo to a yi ok sai a wara fo waɗa photo majum ni ta fodi photo majum non gino ngol wartina to ɗum mari haje en accangol bana ni to a wala haje bo foti a wara nasta haɗo a iya haɗo a hoca fo ɗa ngol ɗo photo ngol jippo les ni to ngol jippake les ɗo latoto photo ngol ɗon suuɗi ɗoma jippo les yowa mi tamano ngino mi waɗi to ɗo maɓɓi en photo en erna ɗo man to mashallah to photo aɗon bana ni majum ɗo sai a wara nasta ha plus haɗo to a nasti ha plus afwan a wara iya gotel nder ɗo a waɗa copy to en lorake ɓawo woli ha nda ɗo copy ta waɗi copy to sai a jippitina ɗo majum ɗo ni to a jippitina a wara a sanja couleur en hosa couleur je toy noir ɗo yata en fonda nda couleur je ɗo en waɗi to banni majum to a wara fonda photo maɗa daidai no a yiɗi ɓawo to a timminiri be ɗo to banni bandiraɓe to a nasti ha pellel windugo inde nda haɗo ha tes haɗo a windi Abdulkadir Abubakar mi windi an bo daidai ko fottante a windata ta a yi hatton banni sai a yiyan bindi majum waranima ha ɗo to wari ha ɗo ɗon mari haje font a wara a sanja couleur tawan masalan couleur je ɗo waɗanayi yam hami sanja couleur mi waɗa ko rouge je ɗo waɗi to a warana tawa nda a be haɗo to a wara hosa font je daidai je a yiɗi mi hosi font nda je ɗo miɗo yiya bandiraɓe mi yiɗa video meɗen man juuta to a hosi je ɗo sai a hoso a loro ɓawo fahin a yaha a winda ko a yiɗi fahin ha les haɗo ɗo hami winda kujeji seɗɗa ni to a nasti nda ha test je ɗo to nasti ha test wara on nasta ha alama babbayro yello to so ngara on gogga ɗo to a hokki a winda daidai ko fottante min kam annabijo on tan mi yiɗi masalan an bo a windan daidai ko yahante ta waɗi bani an sai a nanga bindi a wartira ha les haɗo ta wartira les haɗo sai a wara sanja couleur bindi majum ta nasti ha nda couleur haɗo an daro ta lara video a de'ita boɗɗum a lara video majum ngam larugo data video an sakle en hosi couleur je blanc je ɗo sai en ya good bindi meɗen waɗi sai en wara en hosa font ha abego ko ngam en hosino kanjum en wara sera a wiyan nda haɗo stroke a wara yaha stroke sai a iyani ngam hokkugo bindi majum couleur feere to daidai banni majum waɗi to woli ko a yiɗi ɓesdugo haɗo bo foti a ɓesda ko bana sticker en nasta ha ɗo nda sticker to a nasti ha sticker on yida waddani en kungel gongel baddaneyel ni
non laari ɗo majum ɗo sai a wara a je'ina ha ɗo to a yiɗi bo a hosa ɗo bo a je'ina ɗo haɗɗo a foti a winda ko a yiɗi windugo fu bo a lowa nder ton a wara nasta babal windugo haɗɗo to a nasti ha pellel windugo bana ni sai a wara a winda editor by Fasaha TV sai a wara iya ok haɗɗo to a ok a wara nanga ha sera haɗɗo a hauta bindi a waɗa ni sai a wara a wata ɗi haɗɗo go to a wati ɗi haɗɗo sai mari haje a wata couleur to a wari a nasti ha couleur haɗɗo foti en lowa couleur je ɗo waɗina kam en acca couleur je noir man bana ni sai a wara a nasta ha font haɗɗo a hosa font en hosa je ɗo sai a wara iya ok to a ok sai a wara a nasta haɗɗo ha shadow to a nasti ha shadow a huɓa shadow a yanɗi ɓesdi ɓarugo seɗɗa to sai a famɗitina bindi majum seɗɗa to a famɗitini bindi majum sai a wara loro ɓawo a waran a iya nda ɗo no sai a iya do ton to a do ton sai a wara iya doji caka ɗo bana ni to a doji caka ɗo bana ni to holli bindi ɗin ngaɗi ake kalkal sai a wara a fonda daidai no a yiɗi to a fondi daidai no a yiɗi sai a wara iya haɗɗo to a haɗɗo a fonda haɗɗo a iyata to a haɗɗo sai a wara a kola ɗo be ɗo to a koli sai a wara iya haɗɗo to a haɗɗo sai a wara iya haɗɗo be ɗo be no sai a wara iya haɗɗo ha je ɗo ha a yiyata ɗo to a haɗɗon sai a wara iya ok to a ok to shikenan a hautindiri ɗon warti babal gotel bindi am be wondiran ko warti hunde wore sai a wara famɗitina to a yiɗi to a yiɗa bo a accan bana ni to a acci bana ni foti to a yiɗi ɓesdugo hunde wonde bo a ɓesda haɗɗo to wala ko a ɓesdata bo foti a acca banni majum to min kam mi waɗani on mi fitake on daidai no on foti on montira photo moɗon yahano daidai no en mari haje en bi video meɗen en marai haje ɓura minti 12 video meɗen ɗo mari minti 11 to hauti be jottoro mi waɗan minti kombi minti 14 to machallah no on rakare video meɗen ɓe ɗon ɓe en assalamu alaikum warahmatullah so ten foti ha video je yeso ta jite abonugo ha chaîne meɗen Fasaha TV ɓawo ton aboni bo mbiɗana videoji meɗen like to mbiɗani videoji meɗen like on wara on partage ana sobiraɓe moɗon ha ragare majum a wara iya haɗɗo ngam angesturgo photo majum ta haɗɗo a wara nasta a iya ha je ɗo je lesɗo ta ha je lesje haɗɗo je a yiɗo sai a wara iya haɗɗo ta haɗɗo a wara iya png je ɗon heɓa photo wurta ɗo laaɓi ko a a wara printina wurtina photo ma photo wurtan ɗo laaɓi sai a wara iya very high ta very high sai a wara save to gallery to a waɗi save to gallery sai a wara nasta ha pixel lab a nasta ha babal larugo photo jonta a nasti to a wara nasta ha pixel lab ta nasta pixel lab a wara nata photo ma ndangol ɗo bana ni to ɗo on ragare video meɗen ma inchallah assalamu alaikum warahmatullah ɓe ɗo mi ɗo en c'est un foti ha video yo machallah bandiraɓe ɗo on ragare video meɗen mi tamma ba video ngol timmi to miɗɗana en like on abona bo to on abonayi on partage tawi ɗon ɗo kam ngam ɗum hunde on je to miɗo wallita on ma on ballitamin like ɗo on andi ɓiɗɗo like ɗo fa nawata jungo dano ɗum ɓiɗɗiri bo ha mingo téléphone tak a ɓiɗɗi like tak a aboni machallah on fotta video yeeso